musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feñe windere feñjay batake bindaɗo mawbare 16 colte hitande ujunnaji 221 batake men carika rendo ɓiɓɓe fulɓe labɓe labtuɓe moni kala ɗo woni en calmini ɗum en juurima ɗum en ñaganima ɗum moƴƴere iwdeɗo jomiraɗo faade e men. batake men hande ko wiide en neɗɗo tagaɗo mo andande mayata, neɗɗo tagaɗo mo wonki soora e nder ɓandu mum andande gaynat. hoto fifta yurmede Allah e kala saha. woto wat découragé e gurdam ma, ala kala nde pinɗa hirjin hoorema faade e gollal ma, hirjin hoorema faade e cellal ma, hirjin hoorema faade e dewal ma Allah, hirjin hoorema faade e ɓamtare ma. heewiɗo neɗɗo yeehi ha waɗi découragé gurdam mum, heewiɗo neɗɗo yeehi ha jotti itti ɓernde mum e aduna ha laaɓi fawdiri koyɗe wi mataw ko hande tan mayata. heewi to neɗɗo ɗanni golli yilli ha tampi dañani waɗi découragé arti deeƴi fawdiri koyɗe, duuɓi e kitale ene woni ladde artani, tene kadi wo gollani ɓernde ko mayde mes. heewiɗo guddiɗa bitig ma aɗa waɗa yana ummo yaɗa ummo ha ɓooya, découragement mawɗo naata e ɓernde ma, accita kala sama taw ko ɗon fonno moƴƴuti. heewiɗo ndewɗa e jangde ma aɗa muñi aɗa hippe jangde nde ha ɓooya, ngamela mawka ummo to sokko e ma wanɗuma ɓernde ma nde waɗa découragé e ko gonɗa e dow mum ko acca bona. heewi nde gonɗa e dewgal ma aɗa muñi ha ɓooya ɓernde ma nde heewa mbaɗa découragé acca taw kadi ko ɗon wonno e moƴƴude. heewiɗo kippiɗa e leydi ma aɗa roosa aɗa rema aɗa sippira hen aɗa daña hen hitande wotere ara bona mbaɗa découragé foof ɗacca ha laaɓa. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe hettotoɓe buuɗal yurmede, neɗɗo piptiɗo yurmede Allah holi nafoore makko. neɗɗo jaaɗo e gurdam mum ha waɗi découragé e gueɗe mum kala holi gurdam makko holko mbiyeton. ɗon ɗo mbaɗɗa découragé e gurdam maɗa aɗa sikki hanti a wonta dañ, leydi ndi tiiɗi mataw mi wonta dañ, aduna o satti mataw mi dañata, bitikaji goɗɗi gari tartima bitikam mataw mi dañata, taabe goɗɗe gari tarima tabalam mataw mi dañata, ɓe jangannoɓe jangi goni sernaɓe goni lamɓe goni ɗum mataw min mi wonata, ɓeyde ɗannima goni mataw min mi wonata, min ko dañmi kala tayat, min somi gollima mi dañata, mi haaɓi hol darde ma mbeta woppat walla ala a dartoto ha tiiɗa.
sabu annabi min sallallahu alayhi wa sallam nde Allah subhanahu wa ta'ala jippinema ko qur'ana wimo nelal nanimi nelima ha timmi woto yeeƴo woto yejjito woto wat découragé jokku golle maɗa hoto ñemtin ɓen ɓe moƴƴani e kala saha jomiraɗo tolniramo kewe kewnoɗe aduna beele wo daña force wawde wuurde ɗum noon goto e men kala so yi nando mum so yi musidɗo mum banggue leñol banggue julɗo e kala fannu on wat découragé rokkuma force foti koye dewgal makko kanko gorko walla kanko debbo hokkuma force soye guese makko omo golla hokkuma force sa yi neɗɗo ne yeeye caaf darto hay sa ƴakkata caaf nanno jungo e poos yaltin bujjoy soot sa yiɗi sa fotereɗo gono dokka ɗum rokkuma force sa yi neɗɗo waɗa siras hay so paɗe ma tun wañi darto wimo sirasanam ittuno gas walla capanayi tottama wimo ko gonɗa e dum ko jokku woto balliten yimɓeɓe e wadde découragé dokken yimɓeɓe force e gurdam mabɓe koɓe jiiɗi wadde ko musidɗo goto ko ɗanniyanke o ɗannima duuɓi limtinɗi o dañani o sipiri hen e kala banggueji gurdam ɗam ne satti o dañani o haaɓi ɓerde nde muusi o yiɗi wadde découragé kala ko waɗanno mawɗo goto jeeyaɗo e nder ndin leydi wona julɗo yiimo no dawiran noni wonatti dawirde noon no wanoni wacciti ɓandu makko guilay waare nde guilay ɓandu makko no wano yontede fof acciti ha laaɓi on noddimo wimo heewimo jiiɗa ene yahay bedda ene moosa ene jala wona hebde ko yiɗi ko woni koye rokkude hoore mum force no wurti heewimo jiiɗa ene foogo ene fewna waare mum ene lallito ne ñahanto ene sirisa paɗe mum wona omo jogui gurdam moƴƴam ala ko haw rokka hoore makko wawde wuurti neɗɗo pop ene foti rokkude hoore mum wawde wuurti woto rafinatema ha cikka ko joni joni mayata mbiyaɗa ñoode bino leptoɗa lepta takkiɓe maɓe tawɗo wawno wuurti woto horo dañde hunde hay ko coɗɗa layset gam fembude waare ma mbaɗa découragé ha laaɓa jippina balabe ma taw ala wonko mbawɗa wadde jomiraɗo wallinma ɗon jamirmami ko sa fini janggo jogo sembe jogoɗa force honoma meeɗano jogade musidɗo wo arti e sembe saga nde o hirjina ɗon e lebbi nayyi woodi ko dañi omo jogui musidɗo makko goto ene tawi nder leydi mabɓe on wimo won marsa goto ne woodi so won ko joguiɗa nelda kal haalisal mi waɗanma on mars sa dañi hunde gara o sikkitaki o namdaki hankkadi kanko gurdam makko kala ko yewɗo waɗat o neldi on yeehi Casamance ngan sanga ne weeli ɗon e ɗon gooƴi kala ka ene wiye gooƴi ñamde jawdi on sodinimo ha heewi addi moftinimo nde yi ha ceeɗu ngu wuli hawre o arti o tawtorande o addi ɗum e laamorgo o yeeyi o dañi hen ko meeɗano dañde e gurdam makko o ɗanni ko o watti ɗum mars hande kanko yiyata gooƴi ɗo henna e nder ngoɗo henna wuuro musidɓe teddewi Dakaru ko kettotoɗo en no feewi ko kettotoɗo réseau sociaux no feewi omo jangguina yimɓeɓe neɗɗo woto wat découragé e gurdam mum
so coccorɗe jeeyata hoto wat découragé ha ɗacca ɗum wa dañ fallantere udditinde ha ƴellitoɗa hen so tabal kosam mbaɗɗa aɗa senda kosam aɗa yeeya woto laar joom bitik ko jogui ko ha goppa tabal ma paya e bitik ko jeeyata ko saabu o yeeyata ɗum rento famɗinde ko maako ha cikka ko janano ko woni ko mawni ko ɗacca ko maako naata e ko janano ko julɓitoɗa e gaska he ko joguiɗa ko teddin ɗum woto yaw ɗum woto waɗ hen découragé woto yatir hen caggal woto yeeƴo jokku golle ma an musidɗo tedduɗo keɗiɗen hoto wat découragé ñamminde enɗam ma ɗam ñamminanɗa jamma ñalawma hay saɗa nana konnguɗi mettuɗi musɗi e kala ñalawma ne seeka ɓernde maɗa a ñammini ɓiye wawi salanadema a ñammini ɓiye wawi aaƴadema a ñammini ɓiye weddimama jungo a ñammini ɓiye aneli ɗum wi mi yahani haalaka goɗɗo ndeke firti kala kaɗa wat sa waɗani hol baɗannoɗo somi yaɓani oɗo kuura mo ponmi yebde o hol joɓatnoɗo hay somi teddinaka e oɗo galle annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓurma martaba kono dañino caɗele e nder enɗam kala neɗɗo moƴƴo ene daña caɗele e enɗam mum enɗam ne saɗiɗo yiɗanma yimɓe wuuro mon jiidigal mon koddigal mon ene saɗiɗo ɓe jiɗanma hay sa fuɗi laafa kanŋe ene saɗiɗo ɓe jaɓantuma jaɓede neɗɗo heewi iwrude koye nokku goɗɗuɗo son ji sernaɓe men saaha ko ferin ko sabotoɓe pera ɓe dokketake fodde mabɓe ɗo poti rokkede ɗo ɓe pera ɓe darje ɗum waɗi sa feri darja tawno ɓuuri sadde aduna foof ko jaɓanɗe ɓi bamum ɓuuri sadde aduna foof ko jaɓande guiƴum jaɓana guiƴe jaɓana ɓi bamma jaɓa ɓi bamma ɓurma jaɓa ko Allah rokkuma e gandal ko rokkani ɗum an ko Allah rokkuma ko Allah rokki gandal ko Allah rokki o ɓi baba mo ko rokkanimi ɗum jaɓanamo ɗum jaɓana ɓi bamma o ko Allah rokkimo e haqqilantagal e yontede e jawdi e gandal ko hokkanima ɗum ɗum weeɓani ɓi bamma guiƴe koddiɗoma so jaɓanima ɗum so yinima ɗum andu on ko moƴƴo ko malaɗo nde tawno ɗum weeɓani ɓayri ɗum weeɓani ko poɗɗa wadde ko wat mbasa wadde e ɓernde ma mboɗo waɗa découragé ñamminde oɗo galle mboɗo découragé yebde kuura o mboɗo découragé wadde ɗe gueɗe saabu mi rokkaka foddami oɗo galle ala goto e men kala wonko foti wadde yo wat kono an musidɗam tedduɗo gonɗo Afrique central an musidɗam tedduɗo gonɗo Afrique austral an musidɗam tedduɗo gonɗo Afrique de l'Est an musidɗam tedduɗo gonɗo Afrique de l'Ouest an musidɗam tedduɗo gonɗo e Afrique maghrébin an musidɗo tedduɗo gonɗo Europe gonɗo Asie gonɗo e kala nokkuji ɗe mbawɗa wonde e nder windere nde andu an musidɗo tedduɗo mboɗo haaldi e maɗa an musidɗo tedduɗo ko an jofimi ko an kaldumi hoto wat découragé hoto wat découragé e gurdam ma hoto wat découragé jamais e golle ma hoto wat découragé jamais e ko gonɗa e dow mum ko hoto wat découragé e kala ko gummaniɗa tinnoy golle ma tinnoy haaju ma tinnoy himme ma tinnoy bitig ma tinnoy tabal ma tinno e kala ko gonɗa musidɓe tedduɓe so buuɗalel men nde feri feeñe windere feeñje ɓattake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah ñalla nen